Eyi, musidɓe, on jaaraama. Innde mon e yettoore mon e ko honto e section ji ɗin iwruɗon? Haray min ko Mamadou Ajibu mi innete. Haray ko section Treviso o woni ka men iwri. Ok, onon haray ko honɗum woni rôle mon ka association ma ka section Treviso? Ka section Treviso min ko min woni secrétaire général on. Ok. Haray onon ɗo? Haray min ko Ismaila Diallo mi innete. Ko mi woni capitaine équipe Treviso on e trésorier association ɗum, Treviso on kañum kadi haali Pulal. Ok. Donc, musidɓe, haray honno ko min faala ɗo ɗo ɓaya harla waɗi e yinga ñallal ɗo honno ngal woni feƴƴirde tigi tigi, o en yii honno duhiiɓe, suddiiɓe, paykoy e mawɓe, ɗum ɗo tigi tigi labama ɓurata ɗo. Haray min faala ɗo onon kadi ko honɗum woni sensation mon on, ko honɗum woni tigi tigi on no sentiment mon no yirɗo ñallal ngal, honno wonɗon ngal feƴƴirde en tant que responsable, en tant que imminɗo mojobere mum fof yaari o? Ok, haray on question mon ɗo wooday kam yiltiti e aneeji feƴƴuɗi seeɗa. Ko honɗum woni ɗum? E idée on ko Treviso wonno ko iwri sifa waɗugol ɗi piiji ɗo. Après, waawa feƴƴineede ko yowiti e section ji luttuɗi ɗin. Hiɗo waawi anndintinde ko itti honde fuɗɗiɗon ɗum, imminɗon ɗum? Ɗum waɗi jooni plus de 5 ans à 6 ans, en mbi fuɗɗa. Ado covid on fuɗɗano. Ok. Ouais. Ok. Haray sensation mo men mari on ko welo welo. Ko honɗum woni ɗum? Ko mooɓata o jamaa ɗo fop, haray ko inneten ko piyum welukun, ko piyum kun faalaɗen. E kadi ko piyum sembukun waaway kun nawrude e yeeso. Parce que si mo kala e men senditike woni ka mum, haray ɗen anndi union si alaa force waawata wonde quoi. Haray ko ɗum ɗon mi darto ɗon tan. Ok. Haray onon senngo ka ballon, ko honno feƴƴinirɗon ñallal ngal, ko honno wonɗon ngal feƴƴinirde, e ko honno yi'irɗon organisation on, équipe ji ɗin, donc ko honɗum enseignement hombo heɓuɗon ko ɓeytanton ɓe waawaali arde ɓe ma wonɓe nder gaa ɓe? Ah, ok, hikka ɗo on, mi innay ko welo welo. Fii honɗum wano ko o musiɗɗo an ɗo haali, bili fuɗɗa ɗo hari ko men 8-8 men fuɗɗorayno. Ɗum ko Campetto ɗo Verona ɗo atta fuɗɗeede, après, fur et à mesure, Allah waɗi équipe ji ɗin no arara seeɗa seeɗa. Hari ɗuuɗaano, kono hikka ɗo ko welo welo, parce que buy ari tawti e nde haaju ɗo ko wona e waɗeede kon. Donc, haa jooni ɗo hannde min ñallal ngal la weltori. Malheureusement, min jooɗike ka premier tour, kono hari min wowi ettude coupe ji bus, on faami, kono aduna on ko noon yaarata, na ñande fof gañotoɗa. Kono hannde meɗen weltori haa jooni woni yaaride noon. Ballon on kadi no feƴƴude, parce que o fair play ɗo, hari min na meeɗa heɓude, kono wano siwa o ɗo on ko première fois on ni. Te haɗata ko, wolota ko haa honto waawi haɗude. On faami? Donc, lan tori section ji ɗi luttuɗi ɗin fop yo ar participa, parce que ko enen fii pulal ngal, ko enen fii fulɓe ɓen extérieur wonɓe Italie ɗo. On faami? Donc, si en waawi tawtitaade ɗo waɗe huunde wootere, haray ko ɗum ɓuri kadi labeede ka jeune ɓe ɓen waawata anndindirde culture meɗen on kadi waawa yahude yeeso. Parce que janngo janngo fayɓe ɓen ɗo hino njanɗude. Kamɓe kadi si ɓe yii ɗum ɗo, ɓe waaway jokkitaade. Haray ko ɗum ɗon mi mari ko mi haɗa ɗon taho, inchallah. Ok. E haray si feƴƴi ber kon ko sifiɗon ɗon, ko honɗum woni conseil ji mon? Allah waɗi ɓay ko onon fuɗɗini o programme ɗo. Ko honɗum conseillé ton fii duuɓi arayɗi ɗin, faalteeɓe organisude ɓen, ma ɓe organisuɓe ɗo, ma faalteeɓe arde ɓe, ma arɓe ɓen hannde? Ko honɗum woni conseil ji mon e duuɓi arayɗi ɗin? Haray objectif on ko waɗugol impact njano ko yowiti e ko inna enen Guinéen on. Ko honɗum woni ɗum? Hiɗen anndi mawɓe men ɓen déjà ɓe wonii ɗo, ɓe waɗii beru maɓɓe on. Kono enen kadi haray hiɗen yeli waɗugol ko ɓuri ɗum ɗon. Watti ɗon kadi haray en ɓeyditay ko mooɓondiral ngal, surtout wano si en ndaari enen génération men on hannde, ɓiɓɓe ɓen no heɓeede, mo kala e men jooni no jiidaade. Kono si en waawaali fottude e ɗum ɗo, waɗa ɗum ɗo, paykoy koy waawataa anndindirde. Si ɓe anndindiraali, haray labaaka. Donc en heɓataa union mo annduɗaa waaway nawrude yeeso. Donc min mi darto ɗon. Ok, haray an kadi même question, ko honno haray woni conseil ji ma ɗin fii duuɓi arayɗi, ka sengo organisation, woni sengo fii faalteeɓe fijude ɓen, ma fii arɓe ɗo ɓen hannde ɓen déjà? Ok, ko mi torotooɓe tun, ɗum ɗo sago an ko yo ñiiɓu. Année prochaine, kala waɗayɗo ɗo, kan kadi o ndaara ɓee ɗo erreur ji ɓe waɗi ɗin, hara kamɓe kañum kadi ɓe yiltitaaki e ɗin erreur ji ɗon. Parce que ɗo jooni ko torotoɗen ko yaarugol yeeso, na yiltitagol ɓawre ɓawre. Faami? Erreur ji no nder ga, kono mi waawataa ɗi taw haalude. On faami? Parce que ko erreur ji ɗi annanta, ko fii organisuɓe ɓen, min jooɗo, min yewtida e maɓɓe. Min expliquana ɓe ko ɗin ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Après noon, si mo waawa publiude ɗi erreur ji ɗo waɗama. Parce que ɓay ko inneten, si goɗɗo organise, arata suubito, joni joni ɗon critique mo. On faami? Parce que organisugol wela fii. Mottondirgol yimɓe ɗo ɓe iwra Milan, Brescia, Verona, Treviso, Prato, Bologna, wela fii. Ɓay ɗo buy ɗo anndindiraka. On faami? Donc no waawgol maintenirude ɓee ɗo, ɓee ɗo ko félicitation men innata ɓe. Donc erreur ji no e muɗum, lacune ji no e muɗum, kono men waawata yaltinde ɗum ɗo taho. Inchallah, haray ɓe yaafoto men ɗon o. Ok, haray on weltanaama Bersa ko jonɗo men kon, donc haray bonne chance e fii tournoi ji aray ɗi meɗen anndi menen men ɓooyi nande ɓe inna Treviso kala ka tournoi organise kamɓe ɓooyi gañaade. Hikka Allah waɗi nawrini gon ko yiɗa kon wona hitaande be honno ñande o wona juma. Donc haray honno meɗen souhaite on bonne chance fii compétition ji aray ɗin e kadi men jarni on fii say ko jonɗo men kon fii jaabi ɗon ɗe lande amen ɗo e fii nde ñalan ɗo. Albarka, on jaaraama. On jaaraama boy. Ok, on jaaraama. Onon kañum kadi Allah ɓoynu on ɗo men yi'i. Meɗen yiide golle ko on ɗo e waɗde kon. Ɗon wakkili, machallah, machallah, continue. May mon laare, inchallah. Inchallah. Grazie mille. Grazie.